Bandiraɓe musidɓe tedduɓe bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV on calminama onon ɓe funnague ɓe hirnague ɓe rewa e worgo en garti gam humnude aadi aadi mo gandirɗen e moɗon ko plateau Pindi TV tawi ko roɓindo jayndeji onon kala e kuuɓal on jettama ko wona ɗum en natanat jayndeji meɗen roɓindo jayndeji e oɗo subaka hande ina wayno jayndeji meɗen kala so tawi a welama mbiya ngari koye bulɓirgol ɗen ɗon kaahi mbiyen gulali walla ni ha joni kuljinali jiyaɗɗi e jamma beeɗo ɗo e wuuro lamorgo ngo Dakar tawi koye erago Ousmane Sonko wonno on ɗon gardiɗo opposition leydi Sénégal erinoma yo yimɓeɓe jaltu gam bulɓodirde kippode barme kono kadi e boluji nickel kam e klaxon woni kornali autoji ɗum jeeyi sababu jayndeji meɗen kala pini subaka dawi e fanno ƴettu jaynde vox populi nden ɗon jaynde e oɗo subaka hande wi ko méga concert Sénégal naaɓe kala ene wayno jaltini kippode barmeji mumen kono kadi ɓen wonɓe autoji ɗi mbaɗi klaxonné manam korni e jamma hanki o Ousmane Sonko ɓe mbi kam woni chef d'orchestre kañum tigui hokki on ɗon ton to galle makko ɗon o fuɗɗori ngol ɗon konngol kippode woni ko jiiɗon emo dari mo waɗi laafa mo jogui kippoɗe ɗiɗi barme e boluji keddiɗi ɗi ene ndewi hen ɗum woni ko jaynenkoɓeɓe ngari e oɗo subaka hande foof ene yaaji ene yaaji e nder hello tati e nden jaynde vox populi jaynde enquête kañum ne wi ko casserole arrestation et lobbying international ɓe jiiɗi famminden tan ko ɗum haare e mbadi kuuɓal la guerre totale woni koɓe binde gardinde bindol kamɓe jayndenkoɓe enquête ɓe mbi ko concert casserole e klaxon aji ɗo e Dakar Mbour Ziguinchor kono kadi eko yewiti tawi fandare ɓen ɗon ko wasde yonnude régime mawɗo leydi ndi Macky Sall woni gonka e joggal makko leydi ndi e on ɗon tuma noon ɓe garti e fannu goɗɗo woni nangle won e yimɓe ɓe mbi ko tolne yimɓe sappo jagganoma guila ñande sappo e jeeɗiɗi ndu lewru ndu gonɗen tawi ɓen ɗon koko jokkodira e on ɗon manifestation kono ɗum ko société civile sénégalaise o ɓe mbi tan ko enan wullitiyo Macky Sall toon to caggal leydi woni to banggue niveau international jaynde besbi le jour kamne arti e ɗin manifestation ngaji kono kadi élection législative tijjaɗo ɓe mbi ko yeewi en casserole hollirde wonde ko coalition yeewi askan wi moni kala dardima e hippode barmi walla ni e bol nickel ɓe mbi noon no way wade foof haɗani maw leydi Macky Sall nana tami 31 muɗum manam ɗin sumgoji capantati e gol lewru juillet o fiɓani ɗi dirtine woni ko janankoɓe jiiɗi famminden ɓe garti kadi e won yimɓe jaggaɓi tawi noon koko yewiti e ɗin sumgoji tijjaɗi ɗi kono ɗum ko Déthié Fall e wondiɓe muɗum ɓe mbi ko ñawore mabɓe riwtama ha ñande nogas jeeɗiɗi nduɗo lewru woni foti wonde tigui ko alarba walla mbiyen foti wonde ko altine paaɗo gam ñawore mabɓe e on ɗon doyen des juges walla ni e lawol leydi men Sénégal jaynde quotidien le quotidien kam ari koye fannu goɗɗo ko yewtere yanji nde ɓe mbaddi e jagorɗo tambiɗo gueɗe caggal leydi dowla Ukraine o wiyete ko mitro Kuleba ne wayno ɓe tan on ɗon hande o ko suuti konnguri fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni mawɗo leydi ndi kono kadi faade dowla Russie o wi koɗo saaha aɓe jokki ha joni liggade gam jillu hoorejo Macky Sall toon to Kiev ko kanko haalata ha joni kono kadi o wi yo aduna fam leeli yawi koɓe foloɓe Vladimir Poutine e ko yewiti ha joni e nden haare nde on ɗon ummini toon to nder leydi mabɓe o wi noon ko Kremlin e oɗo saaha ina kay tami ko yewti ko e wadde otage dendagal Afrique kala e kuuɓal pamon Kremlin ko lamorgo walla mbiyen ko nokku lamorɗo toon to Moscou woni o tuumi ko dowla Russie wadde otage wonande Afrique ha tengti to banggue ñamde woni kanɗon guura jaynde observateur e oɗo subaka hande kamne natiri fannu goɗɗo ko yewti acte grave no ɓe mbi e ko fate banggue baɗal ngal ganduɗa ngal wona baɗal moƴƴal baɗe kantoriɗe to banggue sécurité publique ɓe garti e filmu nanggal yoga e yimɓe tawi ko yannoɓe e Sénélec mo ganduɗa ko poste relais gonɗo toon to sortie 10 mbo autoroute à péage tawi noon ko koɓe mbi cocktail monotef ɗin ɗon butilaji ɗi ganduɗa ɗi ko baɗɗi jeygue ene duppo kala e saaha ɗum woni ko weddano e gonɗon seppo sappo jeeɗiɗi nduɗo lewru e on tuma noon caggal nde o jagga kanko Mor Gueye tumaɗo e fannu o ko goto e membre woni tergal commando kanko noon o moddini biteɗo Aliou tawi ko lollirɗo Dun Khaf onne kadi waɗi désigné Ousseynou Seck alias
Akhenaton non wite be non kala non bi kanyumen ngoni commandé touruji woni yamirbe yo wat ngal don badal o saha non on don gorkajo mono e juude e nyaawobe leydi men Sénégal woni ko jaynen kobbe pini ndawi ina tawe e hello jetati ha hello jenayi e den jayndi e groupe Futur Média jayende les échos ari titre didi no wowi wadde kala saha be bi ko guerriera nyande jam sappo e jegom ina jofi sappo e jeedidi lewru juin sanga 2h du matin ko den be bi ko won attentat manqué wada tonto poste électrique mbo Senelec on don tuma non on don poste tawate ko tonto sortie 10 mbo autoroute à péage do e Dakar be bi tan ko révélation terrorisme nganda jopa hen ko Gueye tay non be bi tan de ko ngudi makko di ina moña bernde ina moña bandu no feewi e on tuma non ko cocktail molotov woni ko be beddi e der on don centrale électrique tawi o tawate ko tonto autoroute à péage qu'on a donc ko janen ko be ngarti e titre goddo ko transfert makko tonto Bayern Munich ina wayno dum don kala timmi e alarba hanko janen ko be mbi ko Munich ina wayno wadani wertani Sadio Mané tapis rouge dum don non eden siftore Alliance Arena hanki ne wayno ko inde Sadio Mané couleur makko woni couleur yettore makko woni ko on don ngal don dingaral hubbi wali hubbude ha weti Oliver Kahn holiti wonde hebde joueur hono Sadio Mané ne wayne dum don ko weltare mawde walla bien ko erali dendangal moni kala woni supporter uji Bayern Munich Mohamed Salah suti ko nguri fewde Sadio Mané o wi ko adi kala komo wiyamo tan yo Allah newnu ko woni wadde ko manam tan wadamo souhaité ha joni tout le meilleur woni yo heb ko sohli ko e ko ganda woni to bangi carrière makko yergon club kam soutien kongudo wi ne wayno Sadio Mané ko goto e jouruji burdi o zuude walla wadde carrière mudum mantinido woni joueur de l'histoire to bangi Liverpool o wi ko on don di wayni on don club dum don ko en pami ko kongudi ngam ruttude kono kade jarnude teddungal kanko on don biddo bambali o jayinde Las quotidien kanyum ari koy conseil des ministres mbo heewi wadde kala saha mawlindi Macky Sall nyande alarba tonto galle lamorgo to e nyalawma hanki o be bi ko administration territorial ode ne wayno jibama walla mbiyen wayli yoga e jesse manam yoga e préfet ji e sous préfet ji kala hani e gouverneur uji mbaylama e jam e kikide hanki o walla e nyalawma hanki o tonto galle lamorgo go e der on don conseil des ministres goddum ko tawate hen ko mawlendi ne watti masque dum don non ko ƴellitogol kawuji covid-19 e ko mawlendi Macky Sall de watti masque mudum dum ko eri Sénégal nabbe yo kormo mesure barrière sabu on don bros covid-19 inana do ha tingtede do balde ko yiya kawuji puddidi ƴellitade di ƴettu jayinde gendire nde Le Soleil jayinde ande ari koye recrutement bo Bayern Munich sodiri Sadio Mané be mbitande ko Mané arti yiddi mudum woni on don ambition bo jogi o wi ko adi fof maw jokku gollade no heewi wadde kala saha kono kadi mo andi o jointe ko club burdo mawnude e der windere nde o wi non e gurna mo kala o mo wadi ko wite ko défi woni o mo jogi hen pandale den pandale non ko de jokkoji siftinde ko dum wonno namdal meden hanki fewde internetuji di mayen ngar hen ko buriyaji sabu bandirabe ngari hen e jiyande mumen enenne mayen ƴellit dum so Allahu lamdo jabi ƴettu jayande Stade Quotidien de guddirten honono kala subaka no jirdon ni ko Sadio Mané do wone wadde jonglade hanki tagal ndewo sifi on don contrat be mbitande ko Sadio Mané suuti kongudi o wi ko je suis venu mi ari ngam folde walla ƴettude ko yewti ko e trophée ji kewdi tonto Bayern Munich holiti wonde ko gurnam makko fof ko dum défi woni gurnam makko kala ko fandare o fawi dum non den fandare ko jokki o wi non be mbitan ha joni o wi ko ummade mo Liverpool faade ton to Bayern ko dum bamtari woni ko dum ngabbugol tongol woni progression no wiri dum yorgan club be mbitan ina nimsi no fewi kono kadi ina jogi sunare e ko yiti e gummogol Sadio Mané ton to Liverpool kono non no way wade fof o mo hormi choix woni ko fate bangi ha joni ko wiyata hurum Sadio Mané o Mohamed Salah yergan club Virgil van Dijk beedo kala ndutti onon gorkaajo teddungal woni ko jandenkobe pamminen e odo subaka hande ina wayno ko dum do wonno ko tonguno den e robino men jayndeji e odo nyalawma hande joni jono paaden ko den wadde ko kala saha ngarten koy commentaire uji e bandirabe konon no gowden wadde dedo balde no jirdon ni eden gandi eden kewi arde commentaire uji bandirabe ha tengti namde de mbadaten e kala saha hanki namdal meden yaadudo hene Moussa Niam wonno ko Sadio Mané mbele ummade mo Liverpool ne fonno wonde e so yihi Bayern mbele
ma wor ko wadi on gari hen no hanirtini onon internet uji ha tengti e wadobe commentaire be 128 commentaire temdere nogas jetati commentaire woni ko timden do tawi hicanki wonno ko 120 commentaire wadden pami jillitgol ngol nan do wadde en cubota hen jogo e commentaire uji sabune heewi hejata e manam e yewtere wotere kono min kunima haalde commentaire uji mon onon worbe arbe tagal be tawi ko dum kalton ngadoto den ko dendi men Ousmane Sow o wi ko addi fof omo jogo cadele yejjidde Liverpool kono kam Afrique kala ma yejjit Liverpool yidoya Bayern Munich tawi sababo ko jagol Sadio Mané ton to Bayern Munich en wayno mo ganda kanyum woni Amadou Ly dendi men goddo ari hen o holiti wonde ko Sadio Mané ina fonno umade Liverpool ko adi hande o mo hokka hen dalilaji o wi sabu ko Sadio Mané ina wayno hormaka ton ha tingti e entraîneur o woni Jurgen Klopp ne wayno ha joni hormaki on don biddo leydi Sénégal najo goddo cudden kongudi ko Icon C o holliti wonde ko Mané ko originaire manam jeya ko Bayern Munich hay hunde ina wayno ko serndi ko yiti ko din équipe baji didi e on don attaquant mbo biddo leydi Sénégal najo e wiide monsieur Abou Sy goddo kaldo hen ko Harouna Camara kazi ko dendira meden tan gone arde hande ko yutim e din commentaire uji Harouna Camara wi ko Sadio Mané ene wayno o foli wana mo gagnima kala trophée mbo sohlno gagnato Liverpool yande makko non o waylude mo club ko hunde gandande vraiment ina mérite e wiide mo kanko mo ganda ka woni Harouna Camara Harouna Diallo on don wi arti hen e choix Sadio Mané o wi ko adi fof kam vraiment sinno ko saga makko Sadio Mané fotan ummat ton to Liverpool ko ngudi makko diw yañi hasindo tawi o jokki hen ko ngudi goddi ko non ko namdal ngal ko hen mbawaten ardi Harouna walla Hassan Diallo kanyum ne holliti ko Sadio Mané wadi bon choix manam ko subi ko ne wadi fayida no fewi sabu ko choix boddo fayida kon non abada no yahani Paris Saint-Germain walla Real ene wayno tan to yitoto Bayern dum do ne wayno ene mojji ha may bada tan mima a tonto Liverpool Diallo Ibrahima kanyum wi yande mudum ko Sadio Mané wadi ko mojji so ummade tonto Liverpool jokkude golle de dum woni ko don haali ne wayno ko ngudi makko kankone ina tawe commentaire uji di Oumar Diallo o wi ko ene weltino fewi ko adi fof ne welte Sadio Mané ummade tonto Liverpool faade mo tonto Bayern sabu dum don ko hunde wande fayida o wi ko félicitations à Sadio Mané Ousmane Sow wi yande mudum ko ne wayno ina kay yaadi e ko yewti ko e on don transfert mo Sadio Mané yaade mo tonto wonde mo cadre mo ganda ko Liverpool kon non kanko ha joni ebe gandi ko ndowe wonde cadre fof ko kanko Sadio Mané waji be despektani mo kono hay salaire makko ni ina lefi no fewi donc Jurgen Klopp aussi kanyum Mohamed Salah wadi ko favoriser Mohamed Salah no wiri on don dendi men Ousmane Sow goddo cuden ko ngudi ko Aboubakry Diop kam no wi ko Sadio Mané wadi ko moji so yaade tonto Bayern Munich sabu Bayern Munich ko équipe mawdo ha stinkt non ko équipe mo ganduda medani hebde grand joueur africain barno Sadio Mané dum don woni ko haali non non o wi ko Sadio Mané na te histoire e yaade dum tonto Bayern Munich o bitedo Oumar Diamanka wi ko ummade mo Liverpool ko dum solution modjo ko dum fere modjeri sabu ina wayna ko Sadio Mané hormaka tonto Liverpool e wiide makko donc ummade mo Liverpool ko hunde fonnode wonde tene kadi subade mo Bayern ko don kadi gedde modjiri Hamidou Thiam deddi meden wi ko Sadio Mané ina fonno ummade Liverpool ko adi hande sabu on foti joude Bayern Bayern ko équipe pordo équipe kadi mo ganduda mbaw gagno saison ngaji kewdi kono kadi o wona meilleur buteur woni ko on don wi goddo kaldo hen kadi ene hen Moussa Ba o wi ko Sadio Mané no wadni ko non tan so wona dum tan o hebat walla o habat e Mohamed Salah te dum don ene wayno kanko dum don yodani no miijuri ko Sadio Mané fay Bayern ko dum don ko hunde wonde fay te ton kadi aussi ma buranmo eno wiri e Yaya Ndiaye wondude e Boiro Yero kanyumen kala ko hon din ko ngudi mbi kaldo hen goddo ko Issa Sall o wi ko adi fof o weltinima Pinde TV Sadio Mané no wayno so hiddinoma Liverpool yiide makko dum buri mojjude sabu Liverpool non problème ko anda nafoore Sadio Mané kono non baaro yehi Bayern tan ko yo Allah wallu bon sens no wiri Tidiane Guissé kanyum ne arti hen dum ko to bangi calminali kona dum Aboubakry Ndiaye on yañimi hen no fewi arten namdal ngal ko adi fof o wi ko Sadio Mané ummana dum Liverpool tawi non ko ene fawe dow gede kewde hen gedal gotal wi ko buri hen ko mantinade tan ko saha fof eden jiya keblowo woni Jurgen Klopp ina wasa ne wasa ha joni wattordemo no hanirtani wi non o bay nyaagono gena tan ande Allah rokkata Sadio Mané mbawka e kattandi ha wadana kippu Bayern ko yiwti ko e gede kewde hono ko wadanno ko Liverpool dum ne kadi aussi ko ngude Aboubakry Ndiaye
Daouda Sow ya ñimi hen o wi kanko ko adi fof ko tonto Madina Gounasso Djiya donc en gandano sosoɓe ne gandirni football ha tengti wabino Daouda Sow hen o wi ko on fonno ummade Liverpool walla manam o wi ko Sadio Mané fotano ummade Liverpool omo dal omo hokka dalil o wi ko sabu football Angleterre ina wayno e football Allemagne wona gotum ko gonga non o meɗino wonde Allemagne do mbaɗen rectifié seeɗa o wonno ko Salzburg ko tonto Autriche tawate ko toon wonno hay sono tawi ne wodi jokkodiri gonnoɗe gonɗe hakkude Autriche e tonto Allemagne donc noon eɗen paami ko haalata ko wino wawi waade fof kam ko fotano ummade tonto Liverpool sabu o hokki yeru o wi en jii ko wayno Khalilou Fadiga en 2002 nde waylino club ko ɗon carriére muɗum boni o rokki yeru ko wayno Eden Hazard ne waɗi fayida jalde haalde gummi tonto Chelsea fay tonto Real Madrid o rokki kadi yeru e Philippe Coutinho gummiɗo tonto Liverpool fay tonto Barcelone ɓeɗo kala noon o wi ne mbaylino club aji nde ne wayno carriére mumen boni ɗum noon omo wi tan ko Sadio Mané fotan umma tonto Liverpool ɗum ɗon noon ko yiyande Daouda Sow no mbiɗen ni denɗi meɗen ganduɗo football no fewi e ko yewti oɗon fannu ɗum noon ko ɗiɗo 28 commentaire wonno kono en cuuɓi hen tan seeɗa gam artude e commentaire ji baɗɗi pertinent en paami yimɓeɓe ne gandi football kadi jaabima alahaali ono hannirta ni ɗum noon eɗen jettaɓe eɗen jarnaɓe namdal men gam jaaboyade janggo so Allah jaaɓi ko caggal oɗo concert casserole woni ɗiɗo gulali kippode barmi e collection ngaji autoji holko jogori wonde miijo laamu ngu walla hol peeje e laamu ngu manam foti ƴettude sabu en gandi ɗum ɗo foof ha joni mbiyen addi ɗum tan ko jogade kulhuli wonde maw leydi ndi yidde muɗum ko ƴamtude lefol laamu lawol tatabol woni 3e mandat namdal meɗen woni ko beele laamu ngu walla maw leydi ndi ne foti ƴamtude lefol lawol tatabol beele o fotani haalde position makko tan e mbaadi kuɓal est ce que o fotani wiide ko yimɓe kuuli ko ɗum o watta ɗum walla o felliro haala wiide ko baɗo 3e mandat ko ɗum woni namdal meɗen janggo e aljuma o deftan hen bandiraɓe paama beele maw leydi ndi fotani wiide Sénégal naaɓe opposition société civile garta hakkillaji moɗon ko kulɗon ko mi watta ɗum woni 3e mandat komi jahowo 2024 manam mi podata candidat haala ka artamaya walla onon oɗon jogui hen ko kalɗon e fannuji goɗɗi ɗi ko ɗum woni namdal meɗen e oɗo subaka hande mo jabotoɗen janggo e aljuma o so Allahu lamɗo jaaɓi ɗum noon on jettama e commentaire uji moɗon oɗon mbiya yon jokku wadde aimé yon jokku aussi wadde partagé yon jokku wadde abonné surtout e commentaire uji ɗi ne sohla e kala saaha saabu eɗen keeɓe hen gartam eɗen keeɓe hen aussi gandal no fewi e commentaire uji moɗon saabu ko on humpitiɓe ko on mantiniɓe on jarama on kala e kuuɓal aadi men ko janggo e aljuma o so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokken wedde dow jaam ñalde dow jaam duumo e ɓerde men allahumma amin wassalam